Heɗitoɓe assalamu alaikum. Barka men e wakkatire nde. Sannu men bo e lorgo fotta nder taskaram duniyaaru siyasa. Taskaram garanoji on iga sar radio Kode International wonde gallol Abuja lamarde Nigeria. Taskaram duniyaaru siyasa ni taskaram on kawowi waddango on ko larani siyasa ina hakke bi adama hawtande e lamarrento hakkunde lesɗe duniyaaru fere nder taskaram duniyaaru siyasa ɗam hande en lartan jawleru laamu lesdi Niger ɓawo gilla fere ɗam kawtal hajanoɓe leñol fulɓe ngu lesdi Niger yarani ardiɗo lesdi Niger Abdourahmane Chani ha jawleru laamu lesdi Niger wonde gallol Niamey. To on tokki amin on nanan dalilaji waɗi kawtal hajanoɓe leñol fulɓe ngu lesdi Niger yarani ardiɗo lesdi ndin gilla hawtande e jawabu ardiɗo lesdi Niger waɗi ɓawo gilla ɗam ɓe waddani mo. Abubakar Sa'ad Ganye mo ardinta taskara ka wiyata on keɗite jam. Am jeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. To madalla ɓawo duuɓi hewtinta ɗiɗi be tuccinki laamu ha lesdi Niger wargo jonta ardiɗo lesdi Niger Brigadier General Abdourahmane Chani mo ardini tuccinki laamu Muhammad Bazoum oɗo heɓa bawal ɓawo ɓiɓɓe lesdi Niger ɓawo tuccinki laamu ɗam o ardini. Leƴƴi fere nder lesdi Niger ni ɗo yara gilla ngam hollugo bawal ɓawo maɓɓe dow ardugal Brigadier General Abdourahmane Chani yiwgo nonno o waddanta lesdi ndin jahal yeeso to geɓe fere tun ɓawo jaɓuki laamu lesdi ndin. Yiwgo nonno General Abdourahmane Chani dogginta laamu mako on ni waɗi kamɓe mata bangeje maɓɓe kawtal hajanoɓe leñol fulɓe ha lesdi Niger ɓe yarani ardiɗo lesdi ndin gilla ha jawleru laamu lesdi ndin ngam holluki seyo maɓɓe ina bawal ɓawo maɓɓe nonno ardugal lesdi Niger dogginte les ardugal Brigadier General Abdourahmane Chani. Alhaji Bukari Isufu wolwo be ɗemgal mobgal leñol fulɓe nder hajanoɓe fulɓe ha lesdi Niger bo andini wi'i kamɓe kam ta bangeje maɓɓe leñol fulɓe lesdi Niger ɓeɗo yetta ardiɗo lesdi Niger Abdourahmane Chani Allah jahal yeeso waɗi o waddinta Niger tun ɓawo o ardini tuccinki laamu lesdi ndin duuɓi hewtinta ɗiɗi sali. Warɓe ɗo o fama tera fa difa kan wonɗo o fama laamiɓe fina tawa na ɗon ɓolle ɗo en o fama association ji duroɓe e ruggaɓe na ɗon ɗo o fama modiɓɓe na ɗon ɗo o fama sukaɓe na ɗon ɗo o fama lumoɓe du na ɗon ɗo delle min fu min kawri min gaɗi dande wotere min gara fa min jiya o min barkito o min kolla o ko wanna mo waɗana leydi ndi miɗen goni gaɗa Allah miɗen goni gaɗa makko. Woɗi golleji ɗi wanna mo waɗa mo darani suudu baba ɗum hunde noon ko weeli en e sanne ɗum waɗi ko laamiɓe finatawa ɓe mbi ɗum yatirta gaɗa muɗum ɓoy kam ɓoy ko e muɗum ɓoy gara jooɗo yeeso maɗa min jette dow dago ko kuɗɗa min laawol minen du min ngari min naati ley suudu baba ɗo min jettima sanne président min jettima miɗen garani Allah du Allah junne balɗe Allah wallu min walle garangal amin ni min kollite ke suudu baba Niger fu gonɗa aɗa darani suudu baba fu gonɗa aɗa ummin wana pullo wana kaaɗo wana hawsanke neɗɗo fu e neɗɗaɗe mum gonɗo no Niger wala mo wala no nana belɗum maɗa hande ɗum min jiɗi min paamine minen koye amin a waɗi zankin ƙasa a waɗi haala leydi a waɗi laabu senni ndelle minen kay hunde fof ko ɓurani min ɗum wala e duniyaru miɗen jette se min garani Allah moƴƴinani duniya ɗo Allah moƴƴinani lahara to donc garangal amin ngal min gara gati min kolle ke minen fu miɗen goni gaɗa Allah miɗen goni gaɗa ko gonɗa min gaddi du min cukke cukkari fulɓe mbiyata mi anda cukkaji ɗin kamdu min paamine ke fullo si hunde weeli ɗum sanne fu sey sukka
nde ɓiya noon nde jaadoma noon ne beeroma noon si wari ɗoma fof a sukan ɗum donc min cukkima andu no watta ko tawi lamɗo walla leydi Niger ndi fu keɓa andu no jogoriɗa ɗum Allah wallu min walle telle ɗum min jiɗi min kalane ke minen kay paama heure fof mo jiɗɗa miɗen goni gaɗama miɗen goni gaɗama illa laamiɓe amin illa duroɓe amin illa remoɓe amin neɗɗo fof e neɗɗaɗimo gonɗo ɗo hande fof wala mo weltaki ko gonɗa aɗa waɗa ɗum yimɓe du fof a fondiɓe a fondi fulɓe a fondi haaɓe a fondi hawsankoɓe telle ɗum waddi min ɗo famin jette assalamu aleykum. assalamu aleykum. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1765 deydey jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. lattake lesdi Niger lesdi on di mari leƴƴi feere feere nden fayni ɓeɗo mari feerotoral taageɓe feere feere ngam majum on ma waɗi nde o jabanno ha nder jawabu ɗam o wanni leñol fulɓe ɓe yilli ha jawleru laamu lesdi Niger ardiɗo lesdi Niger brigadier general Abdourahmane Chani o noddi leñol fulɓe hawtande e luttuɗi le'i lesdi Niger do ɓe ɓedda hawtugo hoore maɓɓe ngam yigo ɓe walliti laamu maako daggini malla yettini kuuɗe ɗi ɓe waɗi ha yeeso lattake wala goto nder leƴƴi lesdi Niger mo wi'ata kanko mari Niger wiki ardiɗo lesdi ndin general Abdourahmane Chani. mi yetti on sanne gam ko o waɗi hande ɓiɓɓe Niger fuu fama minon goto ɓiɓɓe Niger suudu babu non mi yi ñande fuu minon gotel mi ɓurayma a ɓuray kam gam ko nasara hi jonction point de jonction amen woni Niger. Yettude leydi jungo wayɓe Baba Chani ndiwuɗo wayɓe yiɓɓe wayɓe Baba Chani mbaluɗo ñalliri wawiɓe Baba Chani nanguɗo wayɓe mawɗo wayɓe Baba Chani mballuɗo leydi risku leydi Baba Chani mballuɗo mawɓe malumaɓe Chani mo ima Chani akuma ana Chani waybe mana Chani abanura Chani mi honake ono gujo ta alway bebe bawata ma hande jango sayne Allah Chani minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. lattake lesdi Niger ɗo nder lesɗe habdinta e konu hanoku Sahel tun hiddeko tuccinki laamu lesdi ndin lattake ɓoyma lesdi Niger ɗo habdina faddago senderento ɗam heddi e kuuɗe bononda en dogginta hakkunde lesdi Niger e nanta lesɗe heddidaɓe ngam majum ardiɗo lesdi Niger brigadier general Abdourahmane Chani andini wi'i kono ɗo nder ko lorni lesdi Niger ɓaawo ngam majum ɗo nder ko ɓe waɗi ha yeeso ngam yigo ɓe faddi lesdi Niger iga kuuɗe bononde en hawtande e luttuɗi saggarle en ɓillinta lesdi Niger ɓoyma min gala leydi fuu ko ɓuri Niger anna pullo Difa na pullo Tera na pullo Dogon Dutse minon fu no goto gollol gam leydi amen Niger ɓuri fuu waɗan fuu ko mi waɗan leydi amen Niger yahan yeeso ɓuri ñandu fuu mi nanan RFI Niger woni gaɗa leydi fuu Niger woni gaɗa leydi fuu ɗum kay wala mi hiɗa ɗum
amma dami watti hande amen mi jungo inchallah woy leydi amen Niger yahan yeeso koni ñaama diwrol naaɓi babako yata yeeso komin heɗi woni jam gam leydi amen Niger ɓiɓɓe Niger ɓuuɗi ɓe anda fulɓe naatu Niger duuɓi ujunere hemere ɗiɗi e capanɗe joyi 1250 ɗoɗa ko kollon hande hana sayi jalajo duuɓi ujune keme ɗiɗi capanɗe joyi 1250 capanɗe joyi 1250 amma ɓiɓɓe Niger ɗuuɗi ɓe anda ɗum waɗi duuɓi hemere jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi ke fulɓe Hausa na jarma waɗi groupe goto minen fuu no goto amma da anda ƴama gam mi anda minen fuu mi anda tarihi amen dami andi tarihi leydi amen Niger mi waɗata ko ɓiɓɓe Niger no toon no waɗan ñaamo diirol kunu heɓi babako mi nani belɗo sanne ko o waɗi hande komi heɓi woni o tafan nakku da Allah hiɗi mi tafan architecte mi ñippon suudu baba inde makko woni suudu garsoɓe na suudu baba tan na suudu ruggaɓe min tafan min wokku inde suudu na ruggaɓe e garsoɓe na suudu ruggaɓe da a faami rugga e garso na suudu baba tan ɗum woni alkawal kami hooƴi inchallah min waɗan fuu da Allah jaɓi inchallah mi yettimon sanne mi yettimon sanne mi nani belɗo sanne wallahi Allah baalu Niger Allah baalu ɓiɓɓe Niger fuu faman minan goto hande e kulluyam hamin hin da Allah jaɓi leydi amen Niger lippitako inchallah leydi amen lippitako gollal gam leydi amen fuu min yiɓɓan leydi amen Niger inchallah ha ñalowmare nogas e jeego lewru jeeɗiɗiru hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati on ni brigadier général Abdourahmane Tiani duccini laamu ardiɗo lesdi Mouhammad Bazoum ɓawo tumaje ño'ago didaɗi lesdi hawtande e ñamugo neɗɗaku lesdi tun iga ɗon on bo ardiɗo lesdi Niger brigadier général Abdourahmane Tiani o ardinta lesdi Niger haɗam yetti o wurtini lesdi Niger iga kawtal lesɗe ECOWAS ɗam hawti lesɗe hirnanke Afrika hawtande e tiggugo kawtal lesɗe Sahel ɗam ɓe wanni inde AUS wato Alliance des États du Sahel ɗam yigoɓe dayni ko'e maɓɓe iga kawtal ECOWAS ena luttiɗi lesɗe Afrika ena lesdi Faransa lesdi ndu latti kamɓe on hokki lesɗe ɗen ndimu hoore maɓɓe
to heɗitoɓe fuu ɗo min gaddi ragare taskaram duniyaru siyasa ɗam hande sai bo asawere warore to Allah yari en garnan on e taskaram fere kesum jonta kam do darnde sobiraɓe kuɗem ɓe walliti taskara ka yotti e moɗon Ibrahim Iromo Dake semin Abubakar Sa'ad Ganye mo ardini taskara ka wiyata on bale jam